Gacheram 6 nanta. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye kala ko neɗɗo dañi yewde famɗude yo yettu Allah o yetti jinnaɓe nde tawno kala ko bobo dañi less asman caggal Allah e nulaɗo mum ko jinnaɓe mum kadi ina wiye seeɗa ala ko barke wodi ko mbawɗa dañde fof so tawi barke ala hen ina wayno ala ko dañɗa ɗum tagui Allah ko jetteteɗo tan e kala e saaha alhamdulillah rabbil alamin ɗum kam Ramli. Kam gonɗa ke haldude hoore maɗa. hande kadi kini A yiɗi. min dal mi famani haydara Gonke. yeɗo balɗe mi anda fof holko gonɗa e miijade wadde walla mi anda kono ɗiɗo cumci mani mbayruɗa ɓornade ɗum cikkata ka cukalel Non, mais yollude sukaɓe kom cukli ka joni cukago ngoni heddi kadi ñalawma hande o heɗo mi haalanma ɗum ko fuɗɗi yewtirde Mamadou nan ko kanko hedditi hen kadi ñalawma hande o c'est tout à fait normal jooɗi duuɓi ɗiɗi a yiyani ɗi ala ko heddi hen ɗo sana ɗo e 2 heures temps mbeɗa addiyam hono on miñilam tokore yaay miñal men ɗum woni ngal ɗo ñantugal hande alhamdulillah ko yettere Allah ayan machallah aɗa andini wiye ñalɗi fof kaɓanto ko ñalawma goto ɓooyi juuti ha heddima joni mbiɗa kaɗa yara adiyam ko yettere Allah mawde kono noon ɗum fof e wayde noon min ko gueɗel gotel musimi
an fandare ma e artirde miñel ko wiide aɗa itta Mamadou ɗo jooɗiɗo mbatta ɗon miñel giɗilam nde ɗo feere nde pewjiɗa min de sonno ko sagam konngol ma moƴƴol mi fawata hen konngolam sakantuma noon ko heddi kono kam ɗum pewjiɗa min nde mi yadani hen te ɗum ɗo ani hoorema mataw a heñima tan kono sa ƴeewi a ƴewtidima a miijima a miicidima mo andu ko mbaɗɗa ko caɗele nana ngara de ɓe ko an jibiniɓe kamɓe ɗiɗi fof ko kamɓe ɗiɗi fof poɗɗa rendinde ponda mbasa wadde kono adda jangga e jaam ñimore hakkude maɓɓe en gandano foti gurdeten maɓɓe jomum en daña caɗele hakkude mumen bono kaba walla natta weldude tawko jinnaɗo saabi giɗilam ƴewta no fewi ko mbatta ko min ko ɗum tan muusi kam e gartugol miñilam ɗum hawni oɗo tasanka bulanka no wayi wawde ko waɗata ko haymo nanari mbaroni nani ungangu muɗum kala ko wino ene wona woni min mi yehi to makko mi hokkimo jawdam ngam yo waɗanam mi liggo oɗo o totti kam mi addi mi tottim o ñaami o mayani wawa wonti fat mi waɗamo vocal eyi mi salminema tasanka bulanka ko dokkunoɗami no mbinoɗami yomi waɗir fo mi waɗiri noon mi tottimo mi anda o ñaami mi anda o ñamani kono o mayani te an kala mo dikkodirnoɗa kala mo cippirnoɗa libiɗo mbiɗa sikki noon hami ƴeewa tan mi famani ɗum wawa wonde mboɗo andi tan ko Amadou haɗatamo ñamde Amadou noon ala e sago mum o ala e sago makko kono noon ko wone lahal fof ma juuɗe jiitu nen min ko kalanta ko nofuram hokkam ɗum walla hollum ko nanɗa ala ay nen non ɗo man aɗa exagéré trop haalatma noon kam ha nana somi faami gonnoɗa koye ñukkindade mi ñukkinaki ma a haaldan seesa a faami ko ɓaaji amadam ko mbar ŋaccanima nene ay hiɗe mi haalanma minema kala ko pewjannoɗen ko minema pewjitanno a faami kono heddi yaade haa to ceerno a liggom pour yo maayi walla yo haani ɗum ga nene mi yaadani on banggue ga a faamani janomi koto tasanka bulanka mbimi ala fof kala inde komi anda wi kono ɗum ga nene mi yaadani hen ga ɗum ɓurtani liggal wiji yo maayi walla yo haani onon ɗo ɗon gandi kam wonko pular wino gamri fijirde sono bona amoɓe jolirta ko sappo sappo an kam Maymuna koye ma kaldanmi walla ka gostaɗo walla ka komtaɗo walla ko ɓaaji Amadou ko ɗum ŋaccuma hay dara mamani hay dara ɓaajan kam a deɗɗuminani kam minema kala a meeɗa suddemi haydara ga a remi somi tinni ka jahanoto ceerno haala waɗa ɗeɗo gueɗe arata mi yadata hen ga kala ko noon ko samtanoɗa ham mi rewaɗanma kono ɗum ɗo ga mi yadani hen ni ga affaire seernam so wonti ha naati hen mi rettiram ga e probléme o ha laaɓa ɓe ceerno réglana ɗum hoorema min mi yahani to ceerno mi yanimi to seeren ɓe jaami koto tasanka bulanka bon Allah jarama jarama mi heeɗima haala ma parfois mbiɗa wima duuɓi gurdiɗen ɗi fof an suufare manque famde emin ko ɗum tan musar kam duuɓi gurdiɗen ɗi fof souvent an aman kam famde so tawi a jooɗima aɗa haala kalta ko an aɗa andi Mamadou e miñel fof pare hen an wona an foti jooɗade aɗa haala ka kalta ko ay ɗum waɗi tout le temps so tawi mi wimama ko Mamadou jagganɗa jungo tan so wima noon tan hunde musma mais e nder haala ma ka tout le temps en holliri an tout le temps Mamadou ɓurɗa jaggande jungo kono noon min ko jinmi fammindema andu ay won ka wawa famde ay matiére liggey
wala sentiment ay Mamadou ko fonno ko wadne fo wannam ko fonno ko hokket fo hokkam Mamadou ay dal mankiraka kadi miñel mon ko tagi ma addude tout le temps ber halam min wona majjiram Mamadou kala ko fonno wadnede waɗnam kono noon woto yejjit ay oɗo liggey ko gasata kono hakkunde ma e ɓe suuma ha aduna e gella kar hoɗe gasta mais ala problème comme an yande ma an pamɗa tan ko gonmi ke ittude Mamadou mbeɗa watta ɗon miñel donc cela veut dire ko an ɓayde ko noon jiirɗa an ɓayde an ko ɓammi ko expliquande mo ɗiɗo hande ɗiɗo duuɓi ɓamɗen ko haalde fof an haydara ronki hen pamɗa tan ko gonmi ke ittude oye mbeɗa fawe dow oy donc ala problème ala caɗele so tawi wona ɗum woni miijo ma alhamdulillah donc ɓayde ko noon jiirɗa e ala problème l' essentiel kam min jeerude hen après ɗo joni déjà mbeɗen essaye préparé ɓeyde komi gaddi yo miñel donc an kadi alan ɗo e aéroport no goɗɗi seeɗa donc mbiɗende joni o meeɗade inchallah donc waɗi hen to wawran lawol jaam inchallah yaay jaam garta e jaam inchallah donc mbeɗen naata seeɗa comme ça inchallah hen menda ta sanga menda bulanka mi anda a fami ko batta ko ga dum ko wondi ko fewani an joni imagine toare so tawi ko Amadou nyamno sey badinda ko yo may wala yo han so Amadou nyamno non juutka e ndab ko min tey ante ko min tey erno mi hala mano ko ceero buran kam ganda bimam ko so wonti seddo ko mi ari yar menda ni inde mo ko ga ta sanka bulan e mi sohlan andu ga haja mala hen kam mi sohlan andu sey don kay to wonti ari ha ton mi yaltina mi hala ko hawi cer mi halni ma ko kaltur ma fere ma boni hay hawta fere bulan hay dar non annen non ada example Maymuna safal acca mi yer Maymuna mina wa haltu do kay acca mi yer Maymuna joni ko ni jaltirta yam Maymuna min ko an tan jogim an tan jinmi gona saram te min ko an tan famini won golle jinnomi jokkude mboɗo sikkanno an ma jogo haqqille perta gite ma guddita noppi ma ɗi ndaara kam jiya won dum gami ala hen kay mi ferngani mi nata hen gambi ma min de feram sa yi non gero continue arrêta dum sa andi a wawa min continue kam hen woy he gam feram boni woyam yo yakaram fusi jikkam boni yakaram fusi o mo jakorinomi ene rendayam hare min kaptoto e nde walte hande ɓiyam mo dokkumi enɗi muyninmi yaltiri kam ni buram suwa fiitude mi tawni hami gayna ko mbaɗanmi ko yiɗi fo yo won mami hoynumo ko ŋaccirno Amadou ko noon o wardi ɗum Maymuna kono noon ha yeso ko lawol Se fanteno bagal kondiam ftota ko sogeno foda ayo asili mashallah alhamdulillah mo mashallah asili yuni no mo de yuni no asili ka mashallah alhamdulillah mo mashallah sabah alhamdulillah mashallah sabah alhamdulillah na weta ka gaccino dum ka ga an mo nam tan mo nam tan an mo nam tan ko ngande jammo ko gasi jammo gasi alhamdulillah bismillah asili jam tan mashallah mashallah Maria kafundu kanyi Maria Maria filito jiru Maria Maria kafundu kanyi wala hawla wala quwwata a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɓuri bonde e sukuñu fof ko sukuñu koddaɗo omo senge am omo ñiɓe am omo yiɗi ittude me e aduna he fatmi ɓuro ɗum ɗo ko albure wiyete fatmi ɓuro wala hawla sukuñani sirtami ne ƴakkami ne ñaamami ɗum wona noon ko addimi ko wona ɗum nawta tan alburey noon mbiyami ɗum
البري ولا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين والله دمنا بني سوري يا ميمونة أنكم من جنال غنتي هو من ورو إجي فات جنال جورو نيبو دارو أنا واتي يالتو دي غالو مينا ويناكي ko meeda waddi non so watti waddi wonko ki ara ko jinmi andinde mina da andimi mbodo bula mbodo baha so mi ronki yo won baha mi watta rombal bendudo watta bula foncé wana ni banoda an holko arema holko ngaayema an holko jidda mira wana ni saram a jabani ko kalmi ko joni heddani ma ko yaltude ara yaha waynakimi jagirda kam tan ko berem lefol ma andu non min mo jagirda berem lefolo wallahi fandiri dum hoto janda bari galle ko haala ton jamma nyalom suba kiki problem bi ngasa min ko galle kumban jamu ton kam ala haala ala kulel ala problem muti galle fu no problem kono ay anda joni jidda won mum mi wonto mum ewo miñilam ngorɗa gidlam wallahi mbeɗa selli no mbaɗɗa e ladde machallah alhamdulillah ewo no bandiraɓe taw eɓe celli alhamdulillah ewo mbaɗa tampani tampani a andi jangdin muusi kono ça va alhamdulillah ko yettere Allah mawdi wallahi yew ko gonɗa e ladde kono wayi ayi fof heeƴi hen kono tellement Allah e moƴƴude ndeysanam en guuri en cilli hay arti dow jam ɗum ɗo ko weltare mawde wallahi alhamdulillah ndeysan Allah andi gitam mbayri faade sira an kay ana ala yam haaju an somi noddanimo ran a noddara ham hoto wi an ko Mamadou ran a famata Mamadou tan a yaari joni tan kam mbeɗa fitta ah liggey galle nan ɗo tan a famata liggey galle kono kadi somi sahaaji nodda kam seeɗa kadi aɗa andi kam neɗɗo dañani ɓuuri sira mum an aɗa andi yumma kañum anno wayete kañum ko audio ran 4 minutes wawi heƴade te min ko 15 secondes en wiyan momi o heƴata sahaaji o siftat kam o noddami ko ɗum noon somi waɗi mbiya juuti awa heɗa ɗum a alatamo ewo gasi ko noon tan kono nodda kam seeɗa kam min nana voix ma seeɗa ɗo hannde ko yettere Allah e belammo weltare ala fof ko artiri ko yano hankkadi gasi gasano wallahi alhamdulillah wallahi kalko muñade e gasat kalko muña gasat de wallahi ndeysan wallahi kalko muña gasat alhamdulillah certes quand même que muusino tan mais alhamdulillah noon battal muñal fof alhamdulillah rabbil alamin wallahi on tan tejji nen koko ɗum tan alhamdulillah mbiɗa alhamdulillah no fewi no gorɗa min ɗo en toon kam moylol ndeysan kono kam ne waddo qui est l'essentiel ko ɗum fof ko sa andi ko nawma tan ala probléme min mbeɗa anduno ko nayimi e tout réussiram ko hen jeeya e fof donc ko muñal tan no wodi e kala to mbawɗa wonde aduna ma wallahi sa muñani a wonta ɗon e to sa muñani a wawa wonde ɗon ko ɗum tan ndeysan min kam mbeɗa andi ko pulaar ko wiyata ko tan tout le temps ma muñani cuuɗo dañcaɓe ɗum kam ko ɗon eɓe yumma joni kadi mayima wonko waali alhamdulillah kam min mi arte galle mi yiyani Mamadou mi nanani ɗum Mamadou cikannomi ni ɗe jaltanɗani kam a wimo ko min gaddoyra ko mo mi wawa tawdemo ɗo kam Mamadou ano majjani Mamadou kañum jotta jalabi mum mbeɗa andi amoɗo instant tar ko jippima kañum yahata Mamadou ko jarɗo e Ousmane Ousmane nde gartande mini hooram o haalani kam kone ɓooni joni kam kaw pere mo yahma addoyno ko nden o wi kam aɗan ara aɗa andi Mamadou sinno aɗan ara yahata mbimo Mamadou nden ɓeydoro yaade o yahata nden min mbeɗa andi Ousmane andim mbeɗa andim accanama kanko Ousmane asayida wawa ko ɓuri sasa noon koko yele woydu ɗum jinmi hande jinmi jewten ko ɓuri sasa koko yele woydu mami haalani miñam kawma soyu mi tinani mi matani ndeke amadam ko nodduɗomo yo ar o wona e galle he hay waynadima o waynakimi nde wonno min hande komi gontuɗo ko jaɓɓuɗo ɗo janomi ladde
so yi non ha neddo natti yide hoore mum e nder hoore mum nattide hoore mum e nder besgu mum nattide hoore mum e nder gurdam mum ala woni ala teddungal ala respect min non hande ko min woni do ko labam taƴata do ko jungam jofro do kaw soyib go do e galle bima kaw soyib kawma soyib mo ganduda mi andin ma non min bangalam ko mi tuuba horde mi diwdetaaki mi denkottaaki ngo wiine diwda yam yahata mo wiine denko horde hel min halama aran min kaw soyib ga min bawdaga min kam o ayi hanko yide mi adduno arde mo do ko kewdo haala dum wona comci ma anan jimmi andin dema sar way kala grosso yetta do en ga grosso naadi do en min ko debmot kilfa joni mi monno woppirno hamni mi wawa ga mi saji ga juko debmot kilfa on gacca non tan heddo fuuri Amadou mawne ko kanyum wiyo are galle he mbodo sikki non ko ittani dido buubi beeyoji ko ittani ndudo hendu ko samminani ciate tellinani pindi yowtani koode mi sikkani min sono wawi ittude mi do gonnomi hanki hecci hanki komi tuuba horde bimami mi diwdota ko mi denkottaaki ada ko jimmi andindema so mi wima ya heed bangam ko dalili jogimi hen heed bangam min so mi taji mi salahi wondude ma mi salahi wondude ma ka kono min ko badda nyenden ko welani kam mi yida dum no min dum natti wajji ko ko mo wajji min ka so e wajji kam o garon wurta yam tan ni juuro e tan ellina mbubu yingu mango ni mi waawa wondude mo ko ni kono mo tawm do han mo taw do kay inshallah mo taw hay singo seeda kam mi yewni mo hay singo seeda amina adani minemo mi ngona sikilade do wona ro dakko e ma woyno cukalel ni te min mi yida di do nafiri dum won problème mo on kam yo ando hande kam mo do 23h ma yimu do 23h wala min wi ma yimu do o berem fadim ho war grand frère mo nafara so noddim ranan ko wiara mbare ko xaliss cokluda yoran dum ma min nodduma go met salmin ma namdo xam xaliss ko gowo mo kam décourage kala mi nodduda mo bita yanel di xaliss kanko gandi non dum mo wandi dum ko normal mi go kanko jogi so mi noddim dum mo furi ko waddi dum mo furi ko waddi dum sur le champ ni welimo kono non mom nan hen halaji kewdi kono c'est pas grave dum mi wori dum ko hen jeya de bon min beden non gandi lawngol musse beden yam fofti o set la to inde set inshallah donc ha Mamadou artan jona lerde mi salide ha woni mi faami ko tagi a jabara ko vocal ujam ji ko mi faami ko nala problème men garti en men garti en inshallah rabbi ko dum woni wiite ko bidde debbo gijum yummu wallahi gijum yummu kay cikata ko woni bi ale no paawo ben her sama seeda faamade nan do itti jirmi faadi no wala diw do dojo do en yitere Allah siram wallahi mi yitti Allah no feewi alhamdulillah alhamdulillah fo hejin hen en guri ha en jiidiri en yitti Allah no feewi dum non ko non tan ngara poftoyda ha boy inshallah rabbi bede mar sen gayni hirtaade jukiti heddi ko on inshallah taw mo wada en acca no mo mo wa bokku de yotere men an mati ala ko odo sukuñu ittu hokkuma ñamda ni dara hokkani men Amadou mar ala ko mi tuttude mbadda an no cikkirno mami ni no jinnomi mbayani maymunam ko maymunaji goddi mbay no jinmi mbayani jinmi ko ngona darndema darda saram somi fi womre gadda gobbe didi somi seki ceeka min ko layset ngontammi mi sekat hakkunde Amadou e Mariam mami wad ko burdum bonde atun so Allah jabi maw andu mi wona non mi yarta non mi wurdani non ko welimi ko dum watte ko metti mi wattaki so yibu non so mi jogi ko haali mawtam adi mi ƴeew nanude andam de hadi willo arde am do yaala muna loro non ko letto ka soyib haɗo ma foto yen yam haɓa tuuro on kadi tinna hoora Maria kafundu kanye Maria fitito tiru Maria
Mimi yewam yewende mimi yewam almani Assalamualaikum. Waalaikumsalam mama mumu budi no mere saka rawani esu majji Bismillah. jambolo Mboɗo da yewen. mboɗo wonde hen Maymun to wani. maymun ko jaltuɗo Wada yewama de. komi dende nde ala ñamre Nen. Oko binena. Yumraba amen jidu me baba. O wiyete ko dikel ba. Mamma mbadda? mbaɗɗa Aɗa silli? mawɗum Jam tan. o waɗi esam jontaɗo de No, mashallah kay. Amin ɓe nande suutu. Bismillah. Andi hande toɗi min jot. Avant kam chéri min na ara. ñooki lincu mbalis koreji makko fof o yiɗi ko garta mbatta arde ɗo e oɗo galle ɗum ɗo weeɓata ha ɓurta o arrivas ne holto ummi o arrivas o jiidere jaadere holto ummi nene mbaɗa présentement ko ɓinenam dikil ba mbimi ɗum wayi kam kono suppu kayitaji ɗi An kam cousine ayi ko jimi ko. Cousine ko jiiɗa kadi. An eso ayan ko yinaɗo salminen te kadi woddi hen ɓiñaade makko mum junnikke fuuji. Ayan ɓuri andude esa mala probléme o noon ay wabini ɓe oppuya o kam ko visage mum haadi yeeso ngo tan haadi. Arande an min muskama a wona koyru ɗum kam non koko ɓooyi kono nag wona ɗon kadi aɗa ñakkin hoorema fulla kadi ñakkinoma faade kadi ha jeweɗa an o hay min sino ko neɗɗo wonno min ne garmi ɗo nde o teddinami o salminami hay salminago moƴƴo mi heɓani ɗum e makko ko so waɗi to ko nenam de si ko yumma min kay mbeɗani ko yumma an waɗi ko yumma mais kanko waɗani ka ɓiɗɗo en tout cas woɓɓen haalma ka an e wonat liggeyaji nan ɗo tan min kay joni comme nayi hi cousine aɗane place ma de jutonje ranmi ko ni tan mbami mi change tali te min a haalnan kam de kere mo poppoɗa ko holu ciɗi ɗon andene kere mum kopporawe wallahi ma ko noon tan min mi haalani ɗum de ko kalda chéri kokko to won mi yani modi tember heɓɓo ko jiyata mum nakka mi ƴeew kam tan wawi choisirde jinjonnata mom téléphone o yomana ale lawol ma yimo joni komi faɗa jeya kam ma meeɗa yiiti jeya ma meeɗa yiiti mbar kam ko présentable min est ce que a yi kam yo so mi yimam kay wona ɗum tiiɗi aɗa min ko cooftan ɗetten min jiri termen ay sa yimu a guidete cikra koye paquet o umni ñande fof mbiyeɗo bride fewde ane kaɗa handi hen de ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima tawa hoitani gili pidima to ke gilli kadi girodana de